nyoni efere goma mono tingene nyemba ya duma lulale nyoni efere goma mono tingene nyemba ya duma duware nyoni efere goma nabi mono tingene nyemba ya duma musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñayi windere feenjayi ɓattake bindaɗo mawnde 13 colte hitande ujunnaje nogase jeegom ɓattake men faati koye lappol men toon to semme alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnoɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirden yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min neldima du'aw alhamdulillah musidɓe tedduɓe wowɓe hettade jewte men buuɗalirmede kame kumpital ɗemgal pular taw koye jayde mon weltare tv on mbayri nande sawtu men no feewi kono musidɗo men guiɗo men sehli men ɓi neni men haali abouba haali hen no feewi tawnoɗo sakale en joɗanoki gonnoɗen koye lappi e nder reedu Fouta guila ñande 17 lewru janvier 2026 ha yetti oɗo saaha gonaɗo alhamdulillah eɗen jetteɗen jaara musidɗo men guiɗo men sehil men ɓi neni men haali abouba e darde makko labtude ko fate jewte buuɗalirumede ha e kumpital men e ɗemgal pular saabu eɗen gandi o heññitat dawowo golle mum ha jippoyo arta e galle mum ɗo foti foftade ɗo ko ɗo kadi wittata ƴeewa holko humpitta rutto kadi e banda men jaafoɗon hiiri ko yettude Allah ko yidde tan wona haydara e tono neɗɗo kala kaɗa waɗa aɗa waɗira Allah aɗa yiɗi ko mbatta ko aɗa waɗira Allah a yeƴƴotako ɗum noon haali abouba yo Allah reene yo Allah suure ko ken wiide ko tan yo Allah dandu en yo Allah reenen e yiitade golle moƴƴe ɗe mbatten neɗɗo gandata gonɗa koye lawol peewal lawol moƴƴere lawol ɓural mbasa yiitade hoorema e golle moƴƴe ɗe mbatta ɗe kala nde aɗa waɗa gollal moƴƴal aɗa yiito hoorema e gollal moƴƴal ngal ha jiitoɗa hoorema ɗeɓa mawnikinade hen walla ɗeɓa tinde hen hoorema golle ma kala boni nde tawno Allah yiiɗa gollirowo noon Allah yiɗi ko gollowo gollal moƴƴal ene ƴuri ene jokka ene sali yeeƴade ene sali yiitade hoore mum ene sali wiide mataw somi waɗani mataw somi wayini mataw min holko jarantami mataw min hande maqama mo kemmi o ala wona noon Allah wi ko golle moƴƴe so on golli golle moƴƴe Allah ne yiya nelaɗo ne yiya julɓe ne jiya moƴƴuɓe ne jiya yo Allah rokken jaɓanede golleji men moƴƴi bi jahi nabil wara muhammadin sallallahu alaihi wasallam a jarama seydi ba ceerno haali abouba musidɓe tedduɓe ɓoyata so haaji Allah rahmanu
jewte men buuɗal yurmede ko fate tarihaji annabaɓe oɗon mbawi soccude téléphone ngaji mon coccon noppi moɗon walla cokkiton noppi mon ƴetton tamon kono kadi ƴettonon ta jewte mon tarihaji annabaɓe hakkude guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr e musidɗo mon guiɗo mon ceerno Haali Abdoullahi Sy mamin dusodiri e mon lewru kolka teddunɗo hono no wawno wadde kala saha kono kadi ne gasa kadi hitande hikka nde kadi ma dadɗe e softende ɓuur so Allahu lamɗo jaaɓi min ñaygano ko cellal e duuso moƴƴo inchallah cellal e duuso cellal e duuso min ñaagui Allah ko cellal min ñaagui mo onon kadi ko duuson amen min kolla mon kadi min dokka mon komin goyi rokkude on ko inchallah yo Allah rokku en hawrude hen amina alhamdulillah eɗen duwono dendagal ruttiɓe kala ɓen keɓano arde e profilaji men gam duwanade ɗumen ɓen rutturaɓe yo Allah yurmo yaafo ɓen yaaɓe ɓen ɓe tinɗen kadi cellani yo Allah sellin ɓen kadi ɓe en tinani so en tinoyi kadi en nanni hen e duwawde tawno saaha yiɗi ne paaɗa tan kono kadi ko yettude Allah eɗen duwono ceerno men ceerno Mouhamadoul Amin Ly Dongour Alpha nde Allah ɓeydata gurdam ɗam saabu gurdam makko gurdam kewɗam nafoore no feewi kala konngol ngol o haali sa hettima ene jeeya sababu samminde kala tooke e kala fitina e kala kongu e kala mawnikinade e kala yidde aduna ko wonno e ɓernde maɗa nde tawno Allah ne nawirimo yidde wallude julɓe kala konngol ngol haali so peesama ene peesa ton taw kadi ganduɗa ene itta kadi tonuji sappo mettendi wondi e ɓernde on noon yo dusugo ɓooy ya rabbi ya rahman alhamdulillah paaɗen ko toon to cuuɗi meɗen semme noon tawete koye damga ko toon hande buuɗal yurmede feri feeñe damga nawi en to noon ko fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr nde ganduɗa wande gueɗal mantinigal waɗani ɗum kadi guiɗo mabɓe sehil mabɓe Sar Abdoullahi Sarr waɗani kadi guiɗo mabɓe sehil mabɓe pulagu kala nde tawno nanguirmi kala ko mbaɗanɗa Sar Abdoullahi Sarr mbaɗanɗa ko fulɓe kala nde tawno mbaɗanɗa kadi ko rendo kala mboɗo heewi wiide wonande kumpitowo leñol basitoɗo leñol jahowo darde jaɓɓal leñol yo yoot o so yonnama so sinkama so tawi kadi wo teddinama so tawi kadi o yiɗama yiɗa ko leñol ngol kala nde tawno ala ko yiyata so wona leñol ngol ala ko jiyanmi so wona almudagal ala ko jiyanmi so wona yimɓe kala yo moƴƴu yo peew yo guurtu moni kala yo wurde goɗɗo moni kala yo yi goɗɗo moni kala yo yid goɗɗo moni kala yo nafodire goɗɗo moni kala yo wambodire goɗɗo moni kala yo ƴellita goɗɗo saabu neɗɗo kala wonɗo wawi heedande goɗɗo min sa yiɗi kam wonno mbawmi heedandema anni kadi wonno mbawɗa heedandemi taw wona min tan heedantuma walla an tan heedantami ala goto men kala yo dañ ɗo heedani goɗɗo ɗum woni yidde nde waɗa ngorodi nde waɗa ɗo nde basi taw ne jogui kadi développement mawɗo ko en nafta en nafta kadi naftoya ha naftoya alhamdulillah ko yettude Allah ko juulande annabi o sallllahu alayhi wa sallam e duwanade dendagal ɓesgu semminaɓe kala ɓesgu semminaɓe yo Allah ɓamta wuuro ngo ɓamta commune o yo Allah ɓamta wuuro ngo ɓamta pooye gande wuuro ngo yo Allah ɓamta wuuro ngo ɓamta ɓesgu wuuro ngo yo Allah ɓamta wuuro ngo ɓamta kadi anduɓe wuuro ngo ɓamta alɗuɓe wuuro ngo ɓamta miskineɓe wuuro ngo ɓamta rewɓe wuuro ngo ɓamta worɓe wuuro ngo ɓamta kadi guese wuuro ngo ɓamta jeere wuuro ngo ɓamta jeygu wuuro ngo ɓamta safara wuuro ngo ɓamta cellal wuuro ngo ɓamta pinal wuuro ngo ya rabbal alamin en gardini calminal ɗi noon fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr semme ala hertinde nde tawno ɓiɓɓe semminaɓe pop ene hen kala ko waɗa hen ko ɓiɓɓe semminaɓe mbaɗi hen
e gartugol Mamadou Demba Kassé kame Hajja Mabo Dori di Hajja Mariata Demba Kassé e dendagal wallidiɓe mumen kala alhamdulillah ɓe mbaɗi ñalawma almudagal ɓe mbaɗi ñalawma kadi wurtinde almudagal ɓe mbaɗi kadi ñalawma duwuji e ñalawma kadi ñamminde almudagal eɗen calmina noon imam ratib wuro ngo woni ceerno Sidi Cissé mo ceerno Mouhamad Gueladio Cissé imam ratib mo ganduɗa darde mum no yooɗi e nder semme ko noonne kadi ceerno Aliou Kane gando moƴƴo Qur'aniyanke ceerno Dawouda Kane gando moƴƴo Qur'aniyanke la siyama galle Thiamɓe pawɗen calminalɗi fop e ceerno Sada Thiam nde yettinanten dendagal mawnum en e miñumen e khalifaɓe kala e dendagal arnoɓe kala to banggue diiniyankoɓe en pawi calminalɗi pop e dow inde ceerno Dawouda Kane kami ceerno Aliou Kane ko noon kadi maire commune o woni Habibou Thimbo mo ganduɗa délégation mum timmuɗo ari toon ko woni ceerno Moudou Lam ko protocole ko noonne kadi e premier adjoint maire o woni musidɗo men Mamoudou Dieng ari toon e dendagal kadi woɗɓe kala gari toon gam rendude e fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr Semme kono min mbimi ko fedde yiɗɓe jangoɓe alqur'anil karim Semme dendagal musidɓe worɓe e bandiraɓe rewɓe kala gari toon gam rendude e mabɓe oɗo henno ñalawma tedduɗo juɓɓinaɗo toon to Semme ko ardi kala o jamma ɓe mbaɗi ko jamma alqur'anil karim nde qur'anil karim janga sukaɓe almuɓe gone wadde madhuji annabi o sallllahu alayhi wa sallam jewte gilli e cehilagal natodira ɗon nde tawno wonano koye jamma nibbo weeti ko nde jindiral waɗi saabu sa yiɗi neɗɗo ma a yiyani ko jamma nibbo so Allah waɗi korsa soggi ha ɓerɗe ɗe ko jindiranno ko laatima wonti e guite gonde hoore ene wayno jamma o weeti ɓe juɓɓini jewte mabɓe ɗen jewte kadi ko jewte saabu Allah ko jewte jokkodiral ko jewte l'islam saabu anduɓe hewɓe jokkodirama toon hewɓe kadi gandodirama toon qur'anil karim janga toon madhuji annabi o sallllahu alayhi wa sallama woni kadi ko waali waɗede ha jamma o jengi alhamdulillah ko yettude Allah nde fina ɗon ɗo Semme e nder galle Hajja Mabo Dori e dendagal taweteɓe fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr fedde yiɗɓe alqur'anil karim kamɓe pop ma on gandoyɓe sohaji Allah rahmanu ene hen wonɓe Congo ne hen wonɓe Guinée équatoriale ne hen wonɓe Côte d'Ivoire ne hen wonɓe France États-Unis d'Amérique ha ɗon e Semme ha to Bénin ha e nokkuji ɗi kala kono so Allahu lamɗo jaɓima on gandoyɓe kamɓe kala la siyama noon ñeñɓe Semme ko ɗon fedde nde ummori ñeñɓe Semme kolliti darde mumen e yidde alqur'anil karim e yidde kadi almuɓe wuro mabɓe e fasnade kadi anduɓe wuro mabɓe mbi ko la siyama o ñalawma tedduɗo ɓe mbaɗa ɗum ɓe teddinira anduɓe wuro mabɓe ɓe bismomaɓe inniri ndeɗo fedde wawa andodirde e anduɓe wuro mabɓe beele kadi ɓe mbawa wallidde alqur'anil karim e nder wuro mabɓe ha e ko taari wuro mabɓe kala alhamdulillah ɗum tagui noon yidde dañat tan ko nafi yidde ko ma ɓeydo yidde ko ma laya layna ɓerɗe faade Allah layna ɓerɗe faade yidde Allah yidde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yidde alqur'anil karim yidde moƴƴuɓe e yiɗodirede yidde koko ngabbata
wona laytol ngol ene layta laya ha yaaja yidde nde ko ɗo nde fuɗi kono ala ɗo nde haaɗi ɗum jeeyi sababu so tawi wiyama yiɗɓe kaari tan ya taw nden yidde ene ferana lawol ɓamtare kono kadi nden yidde ɗo fuɗi ɗo taw jomumen kadi en jaaɓi rosde nden yidde ne laya ene yaaha ha ala ɗo haaɗi alhamdulillah yettude Allah ndi ha weeti alhamdulillah fedde yiɓe Sar Abdoullahi Sarr ɗo semme caggal o jamma nde mbaɗi mbaragu mabɓe weeti kadi ɓe pini hen ɓe mbaɗi mbaragu mabɓe gila to katicha gila to addude ko yimɓe kacciti ha e bottaje kala kono kadi ko ɗon fedde yumma almuɓe e gardugol sohna Aminata Guissé kame délégation mum ko wayno sohna Diafa Diagnel e sohna Sadio Sy ene wondi kadi e dendagal délégation sukaɓe almuɓe o giwi toon to wendu Bosiyaɓe ngam arde tawtude amen ga henna e duusodirde amen oɗo henna ñalawma tedduɗo ñalawma yiɗɓe alqouranil karim leelani ceerno Djiby Konté khalifa diine cuuɗi men wendu Bosiyaɓe ari ene arde seti mum timmuɗo nde tawno udditgol yewtere conférence o koye jungo makko pawɗen ɗum ngam gandal makko e fasintagal makko e pinal makko beele kadi o wawa tigui ferande men juɓɓudi golle ha golle ɗe ɓuura wawde yuɓɓude ceerno Djiby Konté khalifaɓe wuuro ngo ko nonne kadi ardiɓe fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr semme ɓe mbaɗi fayidagal ɓe momti hen koye mabɓe ha laaɓi ɓe guitti kala ɓe batti e juuɗe meɗen no ɗowirɗen kala no yaari kala ne moƴƴi ɗo henna ene tintina en almudagal semme ko almudagal dangal no feewi kadi ko almudagal jaarugal yeeso nde tawno jomumen ne mbawno tan ittude kala kuufa ɗum ɗowa ɗum mbiyama nawra ɗum yeeso ko nala ɓe guitti gueɗal ngal kala ɓe momti koye mabɓe ɓe kolli o koɗo garɗo o ɓe mbaɗi ɗum yeeso te ɓe totti ɗum ha timmi alhamdulillah fulɓe noon mbi sa suuti jungo tan jungo ma faye dow ndeke juuɗe mon kala payi dow ardiɓe fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr semme momti koye men ha laaɓi hay saari awa andude ɓe ni awa yiide ɓe nde tawno foof ko lillahi mo waɗiri Allah noon Allah waɗana ɗum yo Allah ɓamta ɗum ya rabbi ya rahmanu ɓamta kadi yiɗɓe alqouranil karim nde fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr woni fedde yiɗɓe alqouranil karim yo Allah laynu ɗum nde tawno sa yiiɗi alqouranil karim tan jalbinta ko ɓernde ma lerɗina ɓernde ma on ñalawma ɓe mbaɗi bottaje mantiniɗe hono no wowi wadde fedde yumma almuɓe e kala saaha so defde bottaje ñammina sukaɓe almuɓe on ñalawma laati alhamisa nogase ɗiɗi lewru janvier woni almuɓe gadda dottana bottaje baɗɗe fayida cooɗi jooɗi ñamiri haqqillaji men ha deri men keewi jari belti duwi jeehi nde yeehi ha yimɓe juuli takkusan ko nden mbaɗi conférence mo ganduɗa yewtere ko fate banggue taw kadi yewti en ko musidɗo men ceerno Djiby Konté kam udditi tottiti konngol musidɗo mon guiɗo mon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr arte yaññade haqqe jinnaɗo e ɓiɗɗo haqqe ɓiɗɗo e jinnaɗo arti kadi wasiyade sukaɓe nde ɗigganta jinnaɓe kadi kañumen nde perantalaɓe sukaɓe faade ɓamtare holko jeeyi sababu nden toɓɓere saabu en jii hande kala suka mone haaka walla kala jinnaɗo mo ɓattaki ɓiyum sa mawni sa rentaki ko on wontata mbaroti ladde mawdi tahtaki heddo e kala sa en iɗa sonngudema an jinnaɗo kala hande jinnaɗo mo jiiɗani jogori songuede songata ɗum ko ɓiyum mo momanno omo ɗanna ɗum omo jingana ɗum omo heedana ɗum omo saliyi nehdi ɗum nehowo kala omo nanggui ɗum ko gaño ɓiyi ko ɗo ya garta kala o takka baba galle o wonnode a yiiɗa ɓiyam ha tenti so tawi ko nawliraɗo ɗum jeeyi sababu noon koɓe mbiyata ko neɗɗo kala ko golli ene arta e muɗum nden toɓɓere hande ko toɓɓere ɓurde layde no feewi e nder rendo nde tawno hande so en nehata ɓiɓɓe men nehiren ɓe pine men nehiren ɓe diine men nehiren ɓe haqqillaji men moƴƴi nehiren ɓe dinguiri men e tufɗe men sen ndenaki gueɗe ɗe kala ko gueɗe jogorɗe wahlitade e nder rendo men
ha rokkoya men gueɗe goɗɗe ɗe enen gancira koye men woni hande ko jiyaton ne reɓa e nder leyɗele meɗen. Saabu hande sa yi ko kewe leyɗele men ɗe a ancat leydi ma ganca hoorema ha tenti noon to banggue debati gorkati en jii koko layi ha tenti ñalawma alhamisa hanki 12 lewru jukko 2026 toon to Touba e Mbacké. oɗon gandi hewɓe kadi nanggama toon nde tawno ko laylaytol jamra holliti ken tolno e 600 eko fayi tuumaɓe ene joofa peɗeli ne jiile e nder leydi ndi woni hen goni ko boowal leydi ndi Sénégal kala. ngam hollitede woni téléphone ngaji tettanoɗi tawa hen ɓen tawaɓe kadi e ngo felo wonande debati gorkoyagal taw kadi haɗaɗi ɗon tan ene jokki kadi jogade rafi biyeteɗo sida musidɗo men Ghalia Ba haali hen no fewi ñalawma hanki alhamis o ene rokkiri ɗum sukaɓe almuɓe yeltoɓe booli e sukaɓe almuɓe wonɓe e booli e sukaɓe tan ɓe ngala ɗo mbaali kala soɓe potte mumen ɓe punta ɗumen ɓe dokka ɗumen haalisaji ɓe gonda e mumen ɓe dokka kon cukalon goron wonande ɗin rafiji ɓenne kadi nanggama toon to Touba ha toon to Mbacké kala taw koye laylaytol nangganoɓe 12 toon to Kermassar. ɗum ɗo kala noon eɗen gandi lundi aada no fewi ne lundi diine saabu ene lundi aada ene lundi diine ɗum tagui noon ne hen ɓiɓɓe men e aadaji men moƴƴi ne hen ɓiɓɓe men e pine men ne hen ɓiɓɓe men e taaridi men ne hen ɓiɓɓe men e haqqillaji men ne hen ɓiɓɓe men e diine men l'islam ene wawi ndimago jomum rokkata ɗum janggo hayso tawi ene taƴa coddugol mum ene ɓuuco mbuhu muɗum rokkata ɗum wadde gueɗe jasɗe baɗini hen bonde nde tawno banda men eɗen gandi jorgol ene sumora keccol saabu yimɓe annabi Luud toon to Sodom e Gomor leydi Égypte wonno ngan sagade ɓe kebbini o fasada bonɗo e leydi ndi gorko e gorko mbatti wondude gondigal jasgal bongal Allah yamiri annabi mabɓe onon yo hajoɓe ɓe koyni on ɓe pamɗini on Allah neli malikaji malika Jibril ari suuti leydi ha weeyi wencitiɓe wonnoɓe dow paati less ko wonno less leydi faati dow ɓe momta haaɓe laaɓi hande noon ɓe mbili haaɓe mbatti resodirde ɓe keeɓi kayitaji mabɓe mbatti ñaajje aɓe jogui avion ngaji mabɓe aɓe jogui ngaluji mabɓe aɓe jaaha aɓe garta ɗum noon banda men hande en jii sukaɓe kañi tan ko basal jiiɗa liggade ala meccal ala gandal ala pinal ala haydara ala ko jogui so wona tan hoore muɗum yeeya hoore mum ndimago muɗum naata e gueɗe oñiɗe baɗe dani hen heddone ñamminma ne yarnuma anne jinnaɗa hiñata holto haalis iwi saabu ɓiyamode mi anda to dañata o kalis mi yiranimo meccal mi yiranimo gandal mi yiranimo woni gueɗe goɗɗe ɗum namdetake namdete tan ko neldu ɗum gasi ɗum gasi ɗum gasi ɗum gasi hande enen kala en naati hen woni jorgol sumori keccol mo jiiɗa kala ene doga tan yo ɓiyamo dañ yo ɓiyamo dañ so ɓiɗɗo gorko so ɓiɗɗo debbo no dañiri kala yo dañ woni hande booraɗo e aduna tan komo dañani mo dañani dañata inde mo dañani dañata larande mo dañani dañata debbo walla dañata gorko mo dañani dañata taare dañata woyyo dañata haymantore mum to banggue diine l'islam hande en batti diine l'islam kala hen mo ala haalis ni e hoore mum en jettota ko ɗum walla en cilkanta ɗum walla en jettota galle mum saabu holɗum ala haalis ɗo haalis woni kala ko ɗon hande yimɓe kala doganta ene ladane ɓafa moni kala ene surmito ene heeño gam yettade ɗon ɗo haalis ala kala yimantake amantake foɓɓantake kala ɗo jiiɗa bubaji e bawɗi e innali Allah hande ɓuuri hewde yoga e nokkuji tawata ene waɗi dañirguel haalis tene o haalis dañeteɗo kala tene ala kala mo ene namɗo o dañƴo holno arde ko liggoto ko yahata ala ko yo artan batiri e ñaame welte ɓeyden duwaw sen duwima ɗon on duwaw mo duwiɗen to woni koye felo ngo fewani so jabama ɗon ganden jorgol sumri keccol enen kala en naati hen o biyaɗo ko debati gorkati walla garɗo ma anda ɗo itti wari tan omo batiri aɗa ñama aɗa welti ko moƴƴo aɗa wattimo coccorgal aɗa duwanomo so tawi tan o jeeya koye pelle debati gorkati en a duwanimama mo duwaw yo ɓeydo layde
anne kadi anati hen woni annene jorngol ngol sumorima hande an a wonti ɗum ɗon nden to ɗen moƴƴi banda men ko wayno konngol ceerno Mouhamadoul Amine Ly ene foti janguinde en wiidemo o meeɗa ñamlo o meeɗa ñaago o meeɗa luɓo ten haɗanimo wonde dimo haɗanimo wuurde duuɓi ɗi wuuri ɗi hawo yettiɗo yettiɗo hande hewɓe ne jiiɗi dañde duuɓi ɗi o dañi ɗi hewɓe ne jiiɗi waade no wayni wayatno noon ko wonde dimo Allah noon so waɗima dimo a salima wonde dimo a yiɗi wonde bolle puyɗe wontude goɗɗum Allah so waɗima dimo ne suurma e kala saamu rokkuma surprise aji mantiniɗi pina hande ala hay mbuuɗu nde waktu bottaji jontata taw addinima kala deppiso mbaɗa bottari pina suba goto mbiya ñague ñagule bolle puyɗe walla ya naate ñamale bolle puyɗe walla ya naate luɓe bolle puyɗe gontata ko bolle puyɗe Allah kalde wanma dimo caliɗa gontata ko bolle puyɗe tinnoɗen e koye men dimago e neɗɗo ko hunde moƴƴere neɗɗo yo won dimo neɗɗo yo won dimo neɗɗo yo won dimo ha tenti noon so tawi ko Allah rimɗinma Allah ne haalde men ñande kala Allah ene toppiti en ñande kala Allah ne yiya en ñande kala Allah ne yiya dañe men baase men Allah ne yiya ñabbuji men e celle men Allah ne yiya no gonirɗen no nguruɗen omo andi jaɓɗo o omo andi mo jaɓani o omo andi o hoynata ɗum abadan ko hiiri ko kala mi rokkan mo hirande tan ko weeti ko kala mi rokkan mo kaccitari tan ko ñalli ko kala mi rokkan mo bottari tan saaha no ardi kala ɓerde makko no jaɓiri kala ko noon kawisaji Allah gonata yeeso makko e jigi won yimɓe mbalatani piɓi mbalatani mofti pina ne jogui mbetata ne jogui ñalla ne jogui kirata ne jogui mbaala Allah ne addi ɗum noon ko ɓernde jamde Allah waɗi fiyako mum kala faade Allah Allah ne yeebotako o gonɗini ɗum jaɓɗi ɗum jaɓi ndimagu ngu Allah waɗi mum Allah ne yiɗi dimo o Allah hoynatamo abadan kono so tawi poos walla ceɓal wudere fuɗɗima yolbu seeɗa tan aɗa miijo kaari aɗa nodda less aɗa yeeya ndimagu ma aɗa bonnita hoorema woni ne bonnita hay ɓesguji mumen mi maayi mi dañi bone mi ala ko ni mbami ko naggam hanini mi jibinani mboɗo jibini kono ɓiɓɓam nafata walla bana men worɓe nafata walla ɓe gondumɓe nafata ma bonna inde neɗɗo nde goɗɗo yurmoma hemma a yeeyi ndimagu ma maayi ka ñagotoɗo ma maayi ka ñagotoɗo ma maayi a wonata dimo ma maayi a teddata jeesi yimɓe a jogota konngol ha tedda a yahata ha tedda a ñantota ko ha tedda e yeeso Allah kadi a yooɗata saabu Allah ene yooɗa jaɓɗo ndimagu ngu Allah waɗe ma hay saɗa ƴakka kaaƴe Allah ne yima saabu annabi min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jangguini en kala alhamdulillah fedde yiɗɓe alqur'anil karim semme fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e dendagal taweteɓe hemɓe kala ko ɗon calminɗen Ahmad Samba Diong kam ɗowata guinol ɗe golle juɓɓuɗo golle ko noonne kadi e hajja Rahmatullahi Darame toppitiɗo guinol golle ɗe no moƴƴi yante gardiɗo fedde nde woni hajja Maba Dori kam Mamadou Demba Kassé e dendagal wallidimum kala mboɗo duwo yo Allah nawru ɗum yeeso bi jahi nabil wara kono kadi mi halfini on onon khalifaɓe diine alqouranil karim ceerno Sada Thiam e dendagal anduɓe semme kala nde fedde yiɗɓe alqouranil karim nde nde ɓamtoto beele semme kala no wonirno alqouranil karim ene ɓeydo wonde alqouranil karim ha wanjo e diwan o kala bi jahi nabil wara muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗon ɗo fedde ɗon ɗo semme fedde yumma almuɓe e gardugol sohna Aminata Guissé ko ɗon ñande alkamisa nde nogas ɗiɗi janvier hirda fataɗo wendu bosiyaɓe ko noon ko ɗon imma e on jamma fata toon to cuuɗi men dulmaji nde min pini ko nden min jaɓani toon to cuuɗi meɗen kay hayɗi ene tawi nder leydi Mauritanie on keɗima ɗum e sawtol musidɗo men Ghali Abou Ba ko ɗon kaɗeten e ngolɗo lappol sobo on keɗima musidɗo men Ghali Abou Ba no haaliri jaɓɓugol musidɗo men guiɗo men sehli men
Samba Jambolo Bambaɗo ɗon ɗo kay haydi to galle mum ha to galle ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamma Siley ha ɗen jettoyɗen toon to Luksayba Gorgol musidɗo men ceerno Ibrahima Seydou Kane ha ɗo jaaɗen toon to Mbahe musidɗo giɗo ko noonne kadi mawniraɗo woni docteur Ahmadou Guissé kame joom suudu mo Aminata Guissé kono kadi ceerno Yahya Dia kame ceerno Mamma Sy ko noonne kadi dendagal khalifaɓe ɓe kala alhamdulillah yettude Allah on nani ko musidɗo men giɗo men sehil men Waali Abouba haali en ko ɗum tan yoni en titode alhamdulillah ɗeɗo hen jaɓɓe kala musidɓe tedduɓe ko jaɓɓal Allah ko jaɓɓe l'islam ko yaadu l'islam kadi ko Allah tan yiyete hen wona tine amen wona jeeɓe amen wona laare amen wona dokki amen haalisaji wona haydara ko Allah kala ko woni Allah noon duumo jokka kala ko wonirani Allah taƴa yo Allah rokku en darde men nde wona darde Allah ko haalte ko fof haaldete ko Allah ken tolnande duuɓi sappo gila 2015 ko ka haaltan kalten beele holɗum beele yimɓe jogo jaɓɓe moƴƴe jogo gonɗingol moƴƴol jogo dewe Allah jaajƴe nde tawno dewal Allah ɓurgal wonde dowrowal ko wadde moƴƴere nde ene laya e ɓerɗe julɓe e subaka kala beltina julɓe ñammina julɓe mbasa hiiɗadeɓe mbasa yennudeɓe mbasa tonjeɓe mbasa gufdeɓe mbasa hulɓindeɓe julɗo ene haɗa e nder l'islam hulɓinde ɗum walla yennude ɗum walla tonji ɗum walla ñohde ɗum walla bonnude inde mum walla wadde ɗum ko ene ancina baɗal moƴƴal ngal ene waɗa walla ngal ene waɗane Allah ne jangguinen julɗo e julɗo bandum foti wonde ɗon ko neware moƴƴere foti ɗon ko fayidagal moƴƴal foti ɗon ko jiɗodiral moƴƴal foti ɗon ko jaggodiral moƴƴal foti ɗon ko nafodiral moƴƴal e nafɓodiral moƴƴal ko ɗum woni l'islam islam ko kisal ni noon so neɗɗo wayni hisat salam l'islam salat fof koye kise fof koye kise kisnen koye men goppen ñohodirde hakkude men goppen ñigodirde hakkude men goppen añodirde hakkude men saabu sa añi kam nafatama somi añima nafata kam sa ñohi kam nafatama somi ñofima nafata kam sa dabri kam nafatama somi dabrima nafata kam sa ɗawi kam nafatama somi ɗawima nafata kam tikkana kam hatta mboɗo wuuri aɗa wuuri mi tikkanma hatta aɗa wuuri mboɗo wuuri tikkere ma nde hatta redam ndu wadde ko ñamde hatta redam ndu wadde jaram hatta kam wodde minne tikkirame ma hatta mo wodde ko saabi wadde tikkodiral bonnudema indam nde tagata kam wondemi bonɗo tagata yimɓe accudemi minnene bonnude indema nde tagata yimɓe accudema tagatama wonde bonɗo holko saabi wadde ɗen bonodiren wondema neɗɗo bonɗo wondema neɗɗo oñiɗo wondema neɗɗo tan jiɗɗo jalkidde bonnidde so tawi a wayano noon a wonti neɗɗo bawɗo moƴƴinde neɗɗo bawɗo yidde neɗɗo dewɗo lawol holko bonnantuma holko bonnantuma haydara neɗɗo noon so yurtima hoore makko tan mo yiye hoore makko gueɗe kewɗe te mo wawa fewnitirde hoore makko faade moƴƴere banda men neɗɗo tagaɗo ko maayowo ko gasowo ha laaɓa o nafimo tan ko moƴƴude nafi kadi ko moƴƴinde o moƴƴa o moƴƴina o moƴƴodire mbiɗa ñaagui Allah noon yo Allah wonanen yo Allah wallu en yo Allah reen en yo Allah suur en yo Allah hisnu en yo Allah ɓamtu pelle men yo Allah ɓamtu pelle men e dow diine l'islam yo Allah ɓamtu pelle men taw koye pelle l'islam yo Allah wurnu en e almudagu sabu almuda ko wawi wadde ko
ko hunde mawde. On nani ceerno Mouhamadoul Amin Ly Dongo wi gilwa jibina haw yettiɗo woni ɗo meeɗa andu sak ciment no foti jarata fof ko almudagal. Galle o ñamde nde yarde nde gonangal fof ko almudagal. Ko almudagal te noon meeɗa nande almudo darri haali wi ko min soodi sak ciment o. So wona ko haali hay goto anda. Almudagal ko suturo, almudagal ko barke, almudagal ko neema. Almudagal wona jannguɗo tan haymo janngande wona almudo ha ɓuura wonde almudo jannguɗo o. ɗum noon kalɗo fedde dari yo fedde nde basoye almudagal. So basima e almudagal tan Allah ɗowat ɗum, nelaɗo ɗowat ɗum faade moƴƴere. tinnoɗen ko wayno hono ɗe pelle, tinnoɗen kadi e fedde yumma almuɓe. Kala fedde ɗo woni ene wawi wondede fedde yumma almuɓe. Kala alhamisa, kala aljuma, kala alarba ene wawi wuppude comci almuɓe, ene wawi ñamminde almuɓe, ene wawi yarnude almuɓe, ene wawi holtinde almuɓe, ene wawi hay safrude almuɓe. Neɗɗo kalɗo woni yo dañir ɗon Allah. Allah dañorto tan koye toppitade jiyaɓe mum. Allah dañorto tan koye toppitade ɓe o tagui ɓe. Saabu sa itti asakal wona Allah tottata, sa itti sadak wona Allah tottata, tottata ko jiyaɓe Allah ɓe. Allah rewrete koye jiyaɓe mum ɓe. Kanko tagui ɓe o wima ya moƴƴanɓe, kamɓe ɓe moƴƴanma moƴƴodiren, Allah yurmo en. Sen moƴƴodirani Allah yurmotako en. Tinnodiren no moƴƴi, Allah subahanahu wa taala walla en. So buuɗalirmede feri feeñi fe jeyɓatake. Musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musiɓam tedduɓe.